Korni gulale lukali jombajo ari. Hayo, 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 ko bela, ko bela, ko bela, ko bela, ko bela. Jombajo ari. Ndeysaan. Aɗa yiɗi kam, eɗa yiɗ ma, en ngonti neɗɗo gooto. Saɗa yaa haalanam, so miɗa yaa mi haalan ma. Abdou, aɗa anndi heewɓe ene cikka wonde jombaajo ko oon mo nganndanɗaa hoore ma haa jooni muurnaaɗo adda ko oon woni jombaajo. Hannde mi haalan ma holi gonɗo jombaajo. Woni gonɗo jombaajo ko oon mo nganndanɗaa hoore ma meeɗa wondude e gorko mum, te ko gacce ngoni hakkunde mum e gorko mum. Kadi ko mbelamma tan laati hakkunde mum gorko mum. So yiɗi o wuuro toon duuɓi 40, duuɓi 50, duuɓi 60. En tant que o meeɗa wondude e gorko makko haa aduna Allah fof tini omo wonde e gorko makko ko jombaajo. Kono so tawi debbo foɓɓi hello e nder galle wudere tartima, wi gorko holko meeɗɗa waɗande mi, ñande heen jombo o gasi haa laaɓi cer. Yombay ɓe ngari yo.